Ngam haɓaade caɗeele waylo waylo weeyo ngo, ko wiyetee changement climatique, batu mawngu yuɓɓinaama ɗo e Gudiri ñande 3 lewru ndu, taw ko e gardagol cukko préfet falnde nde. Sababu o wonnoo ko hirjinde ɓesnguuji nokku o e oon fannu. Yuɓɓinnoo batu ngu ko eɓɓoore SD3C, ina wondi e fedde nde wonaa laamuyankoore wiyeteende Agronome et Vétérinaire Sans Frontières. Eyi, yewtere nde mbiyatmi rewi laawol, machallah, parce que nde min ngari fof présentation gooto waɗaama sur globalement ko faati e changement climatique et conséquences mum. Caggal ɗum noon, ngarnooɓe e batu ngu, que ça soit service aji technique ɗi walla gardiiɓe pelle ɗe, aynaaɓe ɓe, gooto e mumen fof rokkiri heen miijo mum. Mais kam ene teska ɗo e diiwaan Gudiri, feƴƴugol leɗɗe ɗe ine tawa e ko ɓuri tampinde taarindi, e aussi cumul ladde ɗi. Ɗe caɗeele noon puɗɗiima aannude ɗo e Gudiri, kono e wiyde Ceerno Hamidou Sow, cukko préfet falnde nde, ma yimɓe ɓe fof nanngondira nde mbaawa foolde. Yimɓe njoddiima, njewridi, tawi ladde Gudiri, département Gudiri nde, ladde nde nena gasa, hannde ne bona. So yimɓe tinnaaki e koye mumen, so laamu ngu tinnaaki, population ngaji ɗi tinnaaki, mbaɗa collaboré e laamu ngu, sen ndentaaki, ko ɗo ko désert jogori wontude. Ko salaade ko wayi noon noon, ɗum tagi en jeyaa e sababuuji jonnde hannde nde. Yimɓe noon tonngi yamiroore e ñaagaare laamu ngu kadi, e ñaagaare ballal population ngaji, mbaɗa collaboré, mbaɗa service eaux et forêts kañum daro darnde nde foti daraade nde, mbaɗa caƴgol, kuppugol, coppugol leɗɗe ngol gase e diiwaan o, parce que leɗɗe mawɗe ɗe ɓurɗe waɗde important ɗe puɗɗiima gasde. Caggal ngu batu, ko ɗe peeje kuccanaa ngam safrude caɗeele ɗe. Caggal nde oɗo atelier waɗa, haa yimɓe ɓe tonngi yewtere nde, woodi miijooji dokkiraaɗi heen, ko wayi comme no waɗde des comités villageois d'alerte et de veille, ko faati e cumu ladde e feccugol ladde nde. Aussi, yimɓe ɓe mbaɗa conseillé ngam yo ɓur lorde leɗɗe e nder diiwanuuji ɗi, avec implication jeunesse o surtout no feewi, parce que jeunesse o foti waɗde assuré relève o. Donc caggal ɗum wasta jeewte aussi ma mbaɗe e radio ji ɗi ngam yimɓe ɓe ɓura hirjineede. Yewtere mbaande ndi aussi hannde waɗa ko niveau départemental. Ene waawi jippineede haa les, jeewte ɗe ɓura yaajneede, yimɓe ɓe ɓura aussi faamde. Bonnooɓe ladde ɗo e falnde Gudiri noon ina ngannda, kono ɓe cuuttitaaki. Hilifaaɓe ɓe noon kolliti alaa e sago ɗum gasa haa laaɓa e falnde nde. So wonaa ɗum, poolgu yaawataa dañeede.